assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande ekko hijjo pular jeeɗiɓire. Mi wino on noon hankkadi alluje ɗe ñande fof e ɓeydata weɓande on ji alluwa ngal nani. Mi wino on noon ko so waɗama ni tan ɗo woni ga ɗo gara pooɗa mbiya ga gasi. Joni noon woodi ko oɗo ga baɗo ni o ganduɗon kadi gandan oɗo kadi janggo e jaam so yi ko wayi ni gandan ko ga tan woni ɗon. Ga ay ɗo mbiya ag e ag gasi. Gara ɗo mbiya gagg e gag. ɗo ko jangete hen ko haaɗi. Garnamo i o ɗo no mbiya gi a gayni ɗo. Garana oɗo mbiya ik ɗo timmi. So timmi gara ɗo gig mbiya gig ɗo gasi a gayni ima. Garna e mbiya mbiya ge ɗo kadi mbiya egg gasi. Garna gegg e geeg ɗo ke timmi tati maari. Garna o ɗo mbiya go ɗo wona go. Garna oɗo og. Garna o ay ɗo timmi. Garna gog e gog nani o gasi. Garna u mbiya gu e gu ay nani gasi. Garna ug e ug a timmini ɗo. Garna ɗo gug e gug. ɗum ɗo jangate e ga ko ni foti. So ɗo ɗiggi andu a serti e majjere ga. Joni noon garen momten alluwa ngal hangal laaɓa mbawen dañde kayɗen janga. Ay momten bindol ngol hangol laaɓa hanka ɗon jangen. Ay ɗo ko ɗo woni ga e ga. ɗo woni gi e gi. ɗo woni ge e ge. ɗo woni go e go. ɗo woni gu e gu. hay ɗo masɗe ɗe keedi ko yeeso. On saha gara bencita mbiya ag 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 ag. ɗo mbiya ig ig. ɗo mbiya egg egg. ɗo mbiya og og. ɗo mbiya ug ug. ay ɗo masɗe gadi arde alkulal ngal. ɗo noon maska nga ko lombi hakkude. mbiya gag gag. ɗo mbiya gig gig. ɗo mbiya geg geg. ɗo mbiya gog gog. ɗo mbiya gug gug. gasi timmi. Joni noon mbaɗen dani yenne hay ɗum ɗo woni ga. hay ɗo woni gi. ɗo woni gi. ɗo woni ge ge. hay ɗo woni go go. ɗo woni gu gu. ɗo joni masɗe ɗe keedi ko yeeso. teskiye mana wona ga baɗo ni o e ga baɗo ne ko gotum. sa yi ko wayni ko ga. sa yi ko wayni ko ga. haka masɗe ɗe ko gotum wonata. ɗo noon mbiya ga a fooɗi gi a fooɗi
mbiya ɗo gee, a fooɗi, gee. ɗo mbiya goo, a fooɗi, goo, a fooɗi. ɗo mbiya guu, guu, a fooɗi. on sala ngara bencita agg, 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 agg. ɗo mbiya igg, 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 igg. ɗo mbiya egg, egg, egg. ɗo mbiya oggu, oggu, oggu. ɗo mbiya oggu, oggu, oggu. ɗo gasi ngara pooɗen mbiya aak, aak, aak. ngara mbiya iik, iik, iik. ɗo mbiya eek, eek, eek. ɗo mbiya ook, ook, ook. ɗo ngara mbiya uuk, uuk, uuk. ɗo timmi ngara lomba maskal ngal mbiya gagg, gagg, gagg. ɗo gigg, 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 gigg. ɗo mbiya gegg, gegg, gegg. ɗo mbiya goggu, goggu, goggu. ɗo mbiya guggu, guggu, guggu. ɗo timmi ngara pooɗamo mbiya gaag, gaag, gaag. ɗo mbiya giig, giig, giig. ɗo mbiya geeg, geeg, geeg. ɗo mbiya googo, googo, googo. ɗo mbiya guugu, guugu, guugu. alhamdulillahi bil alamina. windande mon timmi. windande ekko hijjo pular windande jeeɗe ɓiire nani. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbawani ɗon jangon ɗigga. so on caggi on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla han yiyan laawol. on jaamin walla on noddo min 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya wasabo ngara taggi sogere ma saggani ɗumin jiɗi walla an keso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla ma ngara min kalama serɗeji ɗi edi belma joɓa a yiɗa mi gaccuma ndeeƴa an je jawdi ma kadi on kadi jangoɓe hemɓe kalɗo mbaɗan wonde mbaɗa alarbaji moɗon so lewru mayi mbaɗan hen kadi juuɗe moɗon jingere moɗon ko golle meɗen jingodiren e majje, jingodiren e majje. hoto hay goto ɗaw hoore mum funnangue hirnangue rewo worgo an gonɗo he jangga heno kala mbaɗa wonde ƴettu alarma mbaɗa hen gaccanima haaji amin jangga saabi Allah anne hoto ɗawmi ko joguiɗa ko yo Allah wallu en nande ɗum e famde ɗum wajjire hen saabi Allah. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. alhamdulillahi bil alamina on jarama. salam.